ɓamtantaɓe leñol ngol waddi keɗoɗen Daouda Dia haalan men machallah ko dillin men hannde. Jarama kadi fof salmini bandiraɓe fulɓe fof hande amin ɗo en commune de Thiaroye Kaw mbiɗa arde e mawnam Harouna Dia tawa kadi addi min kadi ko nulal président de la république Macky Sall wi Harouna mbiɗa yiiɗi jahatnami banlieue Dakar Pikine Guédiawaye fof kala to mbawɗa darade kalda yimɓe jiima mbiɗa sohli ɗum haade amin arde ga noon Harouna joddima e responsable uji politique gonɗe ɗo e Djedde Thiaroye Kaw fof no potiri to hôtel muɗum to oɗo gayni joddade mabɓe noon o haalde mabɓe ko ɓurno sadde ko hoɓe joddo ɓe pamodira ko caggal muɗum ɓe gaari ɓe jotte e Djedde Thiaroye Kaw ɓe mbi Harouna min paari joni aɗa wawi arde tawa min ga en ko ɗum waɗi garal hande ngal ɗo ko garal politique par ce que ko wallude président de la république son excellence Macky Sall e liggey mo fuɗɗini Sénégal o liggey mo présidence fuɗɗini Sénégal o so Sénégal naɓe paami te mbiɗa andi ɓe paami fotani ni miijede ni so tawi président Macky Sall heeɓa deuxiéme mandat foti ko wiyede président Macky Sall deuxiéme mandat ma ko ciirɗo yimɓe fof ma goto tan keeɓa deuxiéme mandat minen kadi ko ɗum min ñaagui bandiraɓe fulɓe fof nde daroto gotana président Macky Sall par ce que so heɓani deuxiéme mandat moƴƴani leydi he te mbiɗan ɗum neɗɗo miijota ko ɗum ni deuxiéme mandat makko eɗen gandi ko fulɓe dokkaramo ɗum ɗum noon min ñagotomi fulɓe yo daro hay goto woto sikku carte lamgal e famɗi hay goto woto jaggu e hande ene tooɓi walla hande ene wuuli ɗum noon jimi tan ganduɗa hoore maɗa bandiraɓe paama daro hen nde ɗon darde ha ko jeeɗen ko keɓen on deuxiéme mandat président de la république. Jaam allema maître Alassane Mbaye Thiam min calmini min juurimama Pindi TV no weeɗoma micro addi ɗum calmina bandiraɓe mbaɗa présenté hoore ma. Mbiyetemi ko Alassane Mbaye Thiam maire de commune de Bokiladji membre du conseil économique social et environnemental ko ardi foof mboɗo salmina yimɓe jooɗiɓe ɗo ɓe foof e mboɗo yettaɓe e mboɗo salmina kadi onon arduɓe e oɗo télé pour saktude oɗo ñalawma mo ganduɗa kala beltiɗo mboɗo wawi wiide ko min ɓuuri ñalawma ko ñalawma mo koyɗannomi ko ɓooyi hande noon natti koyɗol wonti goonga sabu Harouna Moussa Dia e Daouda ardade minen min ndewa hen min naata e banlieue mo ganduɗa mo ɓe ganduno ko banlieue mo ganduɗa kadi no haaldirani e kala moɓe gotani ɓennat arde e on nokku ko nokku moɓe puɗɗuno ko nokku ɗo ɓe gawno gueɗe moƴƴe sabu jonde men mabɓe hande holliri e kadi ko nokkuji ɗi ganduɗa e hande ɓe nani haala ɓe gandi haala ka e kono hewɓe arannoɓe wona hono kaɗo haala ɓe gooɓi nande ɓe paami ɓe gandi wona haala politicien wona haala caahan wona haala ko ganduɗa ene ɗanina neɗɗo kono ko haala mbaɗowo neɗɗo tinnowo neɗɗo udditowo haqqille mbaɗowo e ɓernde muɗum kono moƴƴi mbaɗowo e ɓernde mum kono nafta e mi jaari on mi yetti on e ko wayi hono ni e pour yuɓɓinde haala ka yiddam hen ko hono ɗiɗo ñalawmaji yoɗi kebbine yoɗi care yoɗi caake sabu mbaɗa andi hande ko waɗi ko oɗo gorko jottiɗo ɗon
kala ko wayno ganda mana sosoɓe aroɓe ene kala pour ne ƴeewa rende poste muɗum ministére walla postuel muɗum député conseil économique social ɓen hande cornoto ɗum noon haalullaji baaɗi dani ñalawmaji baaɗi dani so tawi ɗi kebbinama ɗi carima e leydi he tan kala ko wiyete ga tendance mouvement e karkar fo a yiyat ñifa ɗum noon ko ñalawmaji moƴƴi ko ñalawmaji teskiteɗi ko ñalawmaji cuɓeteɗi e nder ñalawmaji Allah jarama on jarama. Seydi Diallo min calminima. Mi salmitimama mi salmini yeɓoɓe ayowo Pindi TV ko Mamadou Sadio Diallo mbiyetemi goto e responsable uji APR to Kanebi hande min ɗoftuno ko Harouna Dia yettinoyde nulal ngal président nulno ɗum e banlieue emin mbiya noon mataw hannino nde o ari ngati komin nani toon ko so tawi wonano garal makko wodanno wayano hande noon o jertini o findini o hirjini kadi o noddi yimɓe ɓe e kuuɓal nde ndentata dokkita makki président Macky Sall son excellence on deuxième mandat ɗimmo o holliri yimɓe ɓe ko ɗum woni ɓuural Sénégal ko ɗum woni ɓuural yimɓe ɓe o holliri kadi bilan président Macky Sall ko bilan mo ganduɗa hono mum ala e domaine aji ɗi fof so tawi koto garta walla so tawi koto ndema walla so tawi koto inondation walla so tawi koto électricité walla so tawi koto gurdam ɓiɓɓe leydi ndi eɗen gandi président Macky nde ari nde o wi o usti loyeji o usti coggu maaro o usti coggu sukar o usti coggu nebam o ɓeydi kadi salaire uji fof o siftini bandiraɓe ɓe o haali toon ko waɗi important ko faate sukaɓe ɓe holludeɓe yimɓe fof mbawata hebdude poste uji laamu kadi wawa wiide ene laamo tan ene ƴetta ko ngalo leydi fof ene waɗa ɗum e jobdi poste uji politique o holliri so tawi on jii PUDC waɗi on jii CMU waɗi on jii bourse familial waɗi ko laamuji nden ɗi kaalisaji ɓe ƴettanno eɓe dokka ɗumen politicien ɗi kanko ko ɗino ƴetti o hokki miskineɓe ɓe o waɗa e leydi ndi ko ɗum addanimo dañde bila moƴƴo o holli sukaɓe ɓe ko ɓamtata leydi wona liggey fonctionnaire ala ko wadde créé ko wiyete entreprise ko kañum woni ko tagata ngalu kala ɗo jiiɗa hunde alɗi leydi alɗi ko entreprise aji keewe muɗum o wi sukaɓe ɓe so tawi ko gonga e umen kanko omo pari e wallude ɗumen ha moni fof waɗa créé entreprise mum wawa liggade hen wawa kadi ligginde hen ɓuri ko wiyata tan ɓuuri sahli poste fonctionnaire yimɓe fof mbawa wonde fonctionnaire uji ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa emin jiiɗi ko waɗi ɗo hande e banlieue ko o waɗa ɗum e leydi ndi fof gati ko ɗiɗo discours aji ko ɗiɗo ngal ɗo haqqilantagal mankirno sukaɓe ɓe mankirno militaji ɗi eyyi ɗum ɗon noon eɗen jetta Allah en laaɗu muɗum eɗen jettamo eɗen jetta kadi président Macky Sall dañƴo haqqille noddudemo seeɗa mi wiyanno e nder réunion ji he walla e nder meeting ngaji he ko ni dewano ciftormi ko 2011 walla 2012 ko hono ni tan wayanno nden noon ne wawi so Allah jaaɓi inchallahu rabbi ko yiletono ko yiite ko ƴewanno ɗen ko dañen ɗum so hokkide président Macky mandat ɗimmo